daninoɓe atri majunoɓe. Trois familles, 1000 problèmes. Serni c'est la yadibe. Trois familles, 1000 problèmes. Boni kotigal boni ndam. One combino dami, one combino dami, hey hey, one combino dami. Mbida, mi naulirtake, oh mi seretake. Tampere gili ari, oh oh, tampere gili hoini kam. Fasirabe nanjala, oh. Ada urang-urang musdam dergale, ada tonye, ada yene, ada ude, ada fie, depas timani. Yeah, allô, ça va? Non, Maodoum kay. D'accord, là problème, ça n'est pas ma livrer quoi. Ok. Ko mbatta ɗo han an kaldanmi ko mbatta ɗo ɗum wona an ɗum wona min. batten nawen ɗum to ha jamma so hiiri min nawa ɗum gueej to min beddoyo ɗum toon on nani ok nice jaggude hen de kam diloy machallah ande on ay ba rek lay ma andu si Allah jabi gallo kam yalta mun da ko foto ni ay tampo go ci kira ko gombo undo ni tampo na wi non la wi no garala ma o galle do jeewa yalta galle mi kay wi no non an jeewan an de derde bonne jogida ende negre an man dum dalma Abdourahmane man ko hande jiida bonda men negram ngacca hami daw jagga amina do lappo dum elle jogide bebbil ma bi mi so watti dum joni joni kadi mi lappo dum no lappo dum dum jawda Abdourahmane ko min pere Abdourahmane hey Abdourahmane ngel cugol to ko se tekade fiyami Abdourahmane amina o mo so hay gasu jibine tekade fiyami ha Abdourahmane ka kangal ñen jungo ma memti kam
soni ka kangal a wonta ɗum wattude aduna ma Abdourahmane min mbiyata kangal ɓen eyi mami hollumo noon no kangal waɗa ayani yontane ma e galle mi kuppi ɗuma mi baari ɗum Abdourahmane ƴetti fof mi sohlani yontanema mi sohlanima Abdourahmane ƴetti galle o nokkama Abdourahmane mi sohlani mi yiɗa Abdourahmane rokkam danam Abdourahmane mi sohlani Abdourahmane komin hoynam Abdourahmane komi waɗata fiir comment e ɗum koy han ɗum jeyama dawde hannde ayno waɗi ɗum ayi mais o haanga walla jogoto haange seeɗa wara ɗum ayi ayi ɓanndu fof no ayi o ko ɗigguɗo ɓanndu fof ko ɗigguɗo joni ƴeew ɗo haala ala ɗo haɗa mbatten walla mi nawɗo hôpital o ƴewne certificat médical il faut ƴewne ɗum non ƴettete rek yo immo yaha to lahno heen hôpital ayi oɗo sawru wattatino so ɗuyanno wallahi o mayatno sonano koddiji men o warata ɗum mais joni hono watte o woppeni pour lan wallam rek ayi hannde sa nawi aduna ganke en kadi mo kala haala wiye waɗi ni tawa kadi nahde réseaux sociaux tiktok woni fof haala heen jeewo ɓernde boni haalaka rek fewjen feere waɗa rek on jeewo peƴata feere yalta galle o jeewo tawi ko kangal min ɓuuri ɗum haange laabi ujunaji sappo solution woppiɗa men tan mamire ɗum fof woppu jeewo galle kamɓe sukaɓe fof ɓe jalta galle o ɓenno kam heddoɗo kam goto wona jammo Zainab wajima ɗum fof kam naɓi ɗum hoore mum kam ika hagate ha ina law min heɗum taki mbiɗa doga pour naɓde ma mbawa ɗum artir mbiɗa haala ina yaha to oga geecinaɓe toon tawoy ɗum fof kam naɓi ɗum hoore muɗum o waɗani hay ndega omo dañi droit yahde yalta yahaɗo weli ɗum onon goni ɓe ganduɗa on potani wadde ni hay goto hay so tawi o waɗi ɗum on dañani droit jaggude ɗum piyon ɗum comme nen mbaɗirɗo ɗum hanga joni so on ɗum mbari hen hoɗum kaala toon en tout cas jutka e daɓɓa ko foof an foti layde o haji ma he o régla an foti laydo amaro wona neɗɗo yalta e ko woni ko entenen ko min o dañde wona kamum o ala droit jaggude ɗum oɗon peewi ɗum comme ça ɗum joni min hono mbaɗani miɗen mi addi ɗum hôpital haydarom jogaki hono mbaddatmi mum tawi ko probléme haalis ɗum min mami ɗum régle mamma neldo haalis kono encore une fois haaldu e waaji ma he kanta hakkude men noon fewju feere wotoɓe ɗum tin an haɗandi siɓe ɗum tinan tawɓe tini ɗum ɓooyi somi ɗum haalatno an ɓuuri andum haalata ɗum ok nice mais en tout cas haaldu kadi e waaji ma he Ça va? Oui, ça va. En fait, sen jehi galle ko kalanten ɓe Rien que la vérité. La vérité aɗa andi sa haalaniɓe maɓe eta wonɗon eɓe nodda ay affaire police naata hen so nden waɗi ɓuranma addan probléme déjà yow tu sais très bien que ɓe cikkirɗa ɗum he mbaɗi dangereux déjà warde neɗɗo e police prison ɓe bondi haaju maɓɓe ala hen joni il faut jilleɗen solution goɗɗo ɗum ɗon wona solution. Comment faire maintenant? joni a wiyatɓe ka mbaɗade agressé. D'accord, c'est bon. C'est bon. C'est bon, oui. C'est pour notre bien de parce que si en kaali goɗɗum ɗo wawi addu probléme te galle o haɗa andi déjà probléme aji goni ɗon tan yoni ɗum addata caɗele mawɗe. Pas de souci. Je vais le dire juste comment m'agresser. Ok, après on passe. Trois familles, 1000 problèmes. Findini dani nobe, atri madinobe. Trois familles, 1000 problèmes. jeewa aɗa moƴƴi machallah aɗa wawi mi wallude aɗa wawi mi jaggirande mbino joom galle mo ɓisgal tawno ka goɗɗo ɗum ko mbaɗanta e fof waɗanta kam saabu jeewa noon en jiida haydara ko ɗo tan wadde ta paari kadi jeewa a waddani hen haala mi yahata ha mi nanta hay goto haalani beddaji wona haydara ko ɓuurimi ko hen wel jeewa no jaggueɗani ɓiyam Amina am no jaggueɗa ɗum nder galle ma sa ari taw ɗo Amina comme si ko Amina ɗo jibina te ɗum fof ko an
sabu galle so weli ko debbo so metti kadi ko debbo joom galle ma si yiɗi no mi waɗan kaɗɗa ɗum o salato accat donc noon si waɗani kam rek ko an ɗum wona haydara minen ko fodde amen tan min mbaɗi sabu gille Allah waddi men ha joni ni gandirmami jukku goto gonɗa neɗɗo moƴƴo machallah kono ko min mbaɗanma foof aɗa handi hen ɗum wonani hen haydara sabu neɗɗo no yiye ko foti wat te waɗani ɗum neɗɗo no yiya ɗo foti wat taw waɗani ɗon sayi mbaɗɗon tan ko moƴƴere mo wayi dépasse the money. Edo sukabe serabe ngono kono dole jeli sernive woto wadam ni biddi dam woto wadam ni bingel nena wadam ni nyeri mballi gisene sini nyamde Non, non. Tu sais comment faire. Passe par là. S'il te plaît. Ɗum woni holɗum? Passe là-bas. C'est pas sûr. Allez, allez. C'est quoi ça? Hein? Mais maman, c'est rien. Tu vas me tuer de toi là. Et que ça là? Et que aussi ta blessure là? Tu quitté où même? Ton goût tu quitté où même? J'étais à la place, on m'a agressé. Agressé? Mala yanto yimbe ngonoto. Ali, tu vas me tuer de... Avec ça là encore. Toi tu peux pas rester ici. Quand je te dis de rester là, mais tu peux pas rester ici. Hein? Tu mets la fondière là. Tu rentres le gol de bonde. Hein? Ça, c'est rien. Ah. C'est rien à Maya. La ilaha illallah. Alors, tu vas me tuer de... Avec ça là. Moi. Tu vois? Amaya. Ah, tu nous vois, Amaya. Arrête, viens. Allez, tu vas me tuer. Tout le monde me connaît à cause de toi. Tu peux rester ici à la maison. Et viens à la carte. Parle doucement, parle doucement. Faire un bon aduna pour Andi. Tout ça là, c'est pour Kali. Va venir me trouver ici. Tout ça là, c'est pour Kali. Regarde ça là. Regarde tes blessures là. C'est trop dur. On parle de tes blessures. il faut mballanam mala wallahi il faut walla nenema o kadi sara ɗum a ɓuura portade ay kam ɗo ɗum joɗi mi wawa haydara sabu no mbaɗani tinno hande tinno amina ñaam tinno an ka jinnon joni tinno va me tuer de. Il faut que Boukari, mon temps on doit égaler. Déjà de Jeunesse, à John Attan. Mon temps on doit égaler. Elle va me tuer de. Elle va me tuer de moi. Eh, Seigneur. Soit appelé Ahara Hamay. Ahara Hamay. Hatapa. Allons de Tiboy. andi ɓeydi ñamay noon sawdu lappi ɗum ɗo wofnum hen sawdu walla yi waɗi ɗum ɗo wofnum heɗ ɗum wattade ayi wawa hen haydara bonɗo tan bonɗo kam wallahi ma haɓɓo bonɗo tan on haɗi si Allah jeeɗi wallahi ma andu min jibinma si Allah woddi hen na bonan rek a ñamani wayata nder gillen haji tinno ñaam tinno ñaam sa ɗum ɗo se ñama noto walni onon kam ɗum ko jam walla ko bone han onon mbaɗɗon ko ha ɓarage rutto ngaron ha ɗo hayso mbiɗa ñaama ko ma ndaron ko onon ko sukuyaɓe walla kon yimɓe min yo Allah dandam e moon amina he alkay joɗo mbasa tefto ɓe joɗo ñama ñamdu ma amina yo Allah danda yimɓe diko mon de onon ko goɗɗon onon yo Allah huso neɗɗo mon guite kurtuɗe fof e onon kon vampire uji walla kon sukñaɓe walla kon seytanuji walla ko gonɗon haɗa min ko jaakimi ɗe guite mon ɗe puttito yimɓe tan mbawno ñamma guiteɗe en min vraiment hono min jaaki han voilà yumma tan woni ɗo ɗum woni wiyete ko rek
kala ko nagge ñaami ɗum gol musnata puttinma ɗe guite caggal Papa. Yaay. Yaay ngoyta. Ko woni? Wayan Haydara ay ɗo ngoymi. Yaay holɗum woni a wondani Haydara mi tawma haɗa woya mbiya kam a wondani Haydara. Jeena bi wiima Haydara mi wondani. Yaay hari kalna kam. On ko heewi caggalam kom tinani. Jeena ba. A nanani ko mbiyam ko Haydara mi wondani an bom ko woni? E san wona min woni probléme de an o woni probléme o. Haalnam hoɗum ngoyta ko woni mi naata ɗo joni mi tawma haɗa woya mbiya kam a woyani. Sabina a woyani est ce que mami mbiya a woyat? Jeena wiima Haydara mi wondani walla nanta? Le député n'est pas encore arrivé. Il est parti même ou même. Bugatti t'es allé où même? Toi t'étais allé où même? Bugatti, Nyanda Bugatti, hein? Almadine Diallo. Bugatti, 18h, stop, c'est maintenant que tu arrives. Depuis le matin, tu es sorti ici. Fatmat. Accan neɗɗo kadi ina ummi janayso suwa hay yottade nder gallaɗo sodoro ɗum haala. Wona ka gumino jeunesse. Bila ko mama ngubbenda. Jonka wat préparer tan gubbede ɓiye. Ɓiyam holon? Ɓiyam ha mayde ɗon nen nden sutu. Ɓiyam holon? Ɓiye ina foti ɓiye ɓingel jongiɗa. Baba nen leli sellani. Aliou. Fo piyaro manno geyano fiya ha ɓandu fo tali. Ma khalla. An neɗɗo wawama wondu dani Il jam. faut partir seulement. Ko ni tan mbaɗa setti koyga ma tan powal. On peut rien parler. Tu n'as rien vu d'abord. Toi là wallahi tu n'as rien vu. Tu vas lui le. Setti koyga ma bowal rek be goto hata. Tu vas lui le toi là. Baax na moƴƴi. Ko gonduɗa? Yaay joni nde garatmi less babam kawrumi kala ko o haalnani kam o yejjit ɗum babam ala ko haalan babam yeehi ha on waɗami traité caga en tant que ɓimum babam no foti wadde ɗum ɗon déjà babam waɗi ko muusi kam yeehi addi ɗo enten meilleur ami am e nder galle o mi haalani mi waɗani o fof hen tegde hen o mettindere min ko mbanmi babam yeey Jeena yoni an maraka jiɗɗo tan jokkude jinnaɗo ko ɗum jiɗɗa? Yo tan neɗɗo unura ha ɗiggi wallahi ngal woni bamgal ƴeewe neɗɗo fiye ngal piggal jogataka hay ala ko wona sona wala ko wonata hakkille mum sona ɗanade o kay gowtoɗo waɗede maade itta ganɗe mum o wona han tan fiya koko bamgal wallahi sa wonno gorba gona gorba kelɓo jam wala ka gil dewel kiyata gil kay jibenta ko waɗi nafoore an sinda waɗan han bare tawami humani jongomi madda ɗum ɗo e galle men weela aɗa liggoyo aɗa adda kono ala ko mbatta sona jahɗa fof gadda caɗele bone man jam wallahi yayma waadi me tawi ko ɗum wallahi yayma waadi me Ko wawi wiide mo fof muña? yaay muñal waɗi koɗo haaɗi mi wawa à chaque fois somi dañi ko muusi kam somi ari mbiɗa haalat ma mbiya kam yo muñ comme tampuɗo mi natti waw mbimani kalna kam ko ngoyɗa Jeynaba ay so Allah fawima won gueɗe a jabarat ɗum Allah amata wona juulɗo min mbeɗa jaaɓi ko Allah waɗi ko yeey wona question ɗo wasde won juulɗo de woni ko neɗɗo waɗi koko mbawɗa muñ waɗi ko ganduɗa a wawa ɗum muñ wawa wonde wawa ñande foof tan mbaɗa ko ganduɗa hubbinat ɓerde ma neno bona ɓerde ma ne ñande foof mbiya yo neɗɗo muñ mande muñata koko gasata mais ko ganduɗa chaque jour ina ɓuura ɓeydade ɗum mi wawa ɗum muñ simnom ƴeewan mbadde a wottima fami ƴewnume ma ko ñamɗa e restaurant mi heyɗani somi heyɗi mam ñaam
Dis-moi. Tu l'as vu? mi yi ɗum kay a yii no joomum film woni o pi ɗum kam ko pewontiɗo mum o nen unude o on fewnte mum de c'est pas bon de ɗum no yoran hay seeɗa fiide ni ɓinguel jene ngel ni ɗum hay goto waɗani ɗum permis min noon kam Fatimata quoi min wonko deƴani hakkillam de min ko mbiyeton ko oɗo ko baɗaɗo agressé ko baɗaɗo agressé min ɗum woni ko deƴani hakkillam on a agressé tu veux dire quoi encore an Fatimata est ce que haɗa ƴewdi korko pullo potɗon o foti ni no waɗi hoore muttenta ha wayno gojeɗo saaña ina waɗi kotone ina ɓorni ngal ɓornugal ngal o ɓorni o kay mataw so tawi o waɗayani agressé o fotani waɗede agressé maintenant tu veux parler de quoi tu veux parler de quoi maintenant ko jiɗɗa haalde ko haal tan jettina jon jiɗa wiide ɓiyam ko gujjo ɗum jiɗa wiide aha oɗo haal jaran kala haal e oɗon kon vampire uji walla kon sokñaɓe walla kon seytanuji walla ko gonɗon haɗa min ko jaakimi ɗe guite mon ɗe puttito yimɓe tan mbawno ñamma guitede en mbiɗum vraiment hono min jaaki voilà yumma tan woni ɗo ɗum woni wiyete ko rek kala ko nagge ñaami ɗum gon musnata puttinma ɗe guite caggal baba bugal ko wonda nder galle ko an on ko meɗi mankudema ɗo e galle guila dow haales ko affaire badde valeur tan wonɗo e galle est ce que a meɗi neɗɗo arema wima hunde hujjama ɗo e galle kono wino ɓiyam ko gujjo ɗum mom welaka ɗum de anen de ko baɗɗo agressé ko baɗɗo agressé tu m'as mis faire ça de non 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 je n'aime pas ça Fatimata Fatimata woto yejjit ɓiɗɗo o enen ɗeɗo jibini min kemmiɗe andi ɗum te min mbeɗa ƴewde kala ngol kalme mum gadda pétron mi addan pétron min tan ota wi ɓiyam ko gujjo gasi tan ɗum tan mbimami kono noon ina moƴƴi noon kadi Fatimata hen saaji siki eɗen jewtida nder wuuro men enen tan Fatimata kalden gonga ɗum jiɗim kay so ɓiɗɗo boni wiya ko yummo so feewi mbiya ko baaba fof an aɗa wiya ɓiyam o oɗo wi Fatimata oɗo ɓiɗɗo ngal ɗo ɓocca ngal ma eyi so woni ɓoccon ko ɓoccon men en ɗiɗo ɓen jeeyi e ko goɗɗo hayso yiiɗi tawa ko ɗum kono noon oɗo hande hakkude ma e Allah gueƴe mu fof han nani liggo ina balla ba mumen ina balla jeknaɓe mumen ɓe hen nani calcul nawde jeknaɓe mumen makka ɓe nani calcul ma hande jeknaɓe mumen galleji oɗo ala ka calculate sona ɗoygol e yaade arta en addana yimɓe caɗele so wayni de betteraka mala an jiɗɗa ko ɓiya wonata wa ɗum ɗo ko jibinɗamo ko meɗemo waɗama hunde anke foti wallude ɓiya duusa ɓiya mbiyamo liggey ni walla jaa waɗi ɗum ɗo anke sa uppi ɓiya aɗa futtinamo guide o wujjeta jon gara joni ande mbiya ɓiyam ko gujjo mi jaɓantamo ɗum so woni ko ɓoccon ko enen ɗiɗo ɓe ndendi ɗum ɗum tan mbami haalandema min mi remi casulam hedde kañum ne o rema casol mum saabu wonɗo rewi ha yetti ɗo ɗo yetti eyyi moƴƴi mi remi casulam de moƴƴi wona ko boni ko ɓiyam mami jagge makko jungo sappo anga wonno ni neɗɗo so wondema tan mayat mette saabu a nafani ni an gonɗa ɗo ha tampina ɓiyam aɗa wiya ɓiyam ko gujjo ha goɗɗo ndenema jo wiya ko ɓiyam ko gujjo ɗum mo wattama permis ɗum mi jaɓantama ɗum de wona gujjo ko baɗaɗo agressé ko ɗon mbawmi haade sa wawa wallude ɓiyo oɗo wiide aɗa yennamo minen a waɗi min Destinée Cœur Rouge, Cornet à Confetti, WA Business Vidéo.
Allô, oui. Ça va? Mais à chaque fois ça dañuy problème ko min alors que min ñan fof ɗo gonan miɗa wonma torturé miɗa puusma mi heɗata ko e tout ɗum ɗo dogatnomi hen par ce que min yiɗa haydara ko musma. Ça va, laisse. Ala laisse de, je peux pas oublier. Aji ayani état mo gonda o mum ara kam wi oublier, je peux pas. Écoute-moi, moi, ça va quoi. Ça va en ce moment. Ça n'est rien. D'accord? Alors, maintenant, tu comptes faire quoi avec eux? T'as vu comment ils m'ont fait? Ouais. C'est pas la peine de me demander comment je vais faire avec eux. Mais c'est pas la peine en fait. An buri andu sa yehi tonen be mbaratma. Te se be mbari min mi wasat sabu Allah wat dum tawma hen. Non. Sabu Allah. Yow e am hana ayurma kam ayida genre kon an yeddinde ne bita wonani ma manti. Écoute-moi, écoute. Je peux tout faire pour toi, mais sauf ça. Fallait que je les fasse comme ils m'ont fait. T'as vu? An déjà midem jodi do gilnani ha jodi mid hala ndek ko kala natira do yaltiru to ananani hen haydar. Hadandi ko jinmi nande jinmi ko biya kam a watta dum a yahta to dum jinmi nande mi dani nande gollum. Maintenant, qu'est-ce que tu veux entendre toi? Sinon sindegi hebima do andude min o mi yahan mi har yo anani kam. Jinmi ko badana kam promettre a yahta ton hal. Ok, j'ai promis, d'accord. Sûr. Certain. D'accord, si tu le dis. Bon, je te laisse à tout à l'heure. D'accord, bisous. Ok, bye. Ouais. Trois familles, 1000 problèmes. Fini dani no be atri majuno be. Trois familles, 1000 problèmes. Sirni c'est la be yadi be. Trois familles, 1000 problèmes. Boni kotigal boni endam. One combino dami. One combino dami. Hey, one combino dami. Mbida. Mina ulirtake. Oh, mi seretake. Tampere gili ari. Oh. Tampere gili hoini kam. Fasirabe nanjala. Ada urangur da musdam derkale. Ada tonye, ada yene, ada ude, ada fie, depas timani. Edo sukabe, serabe ngono, kono dole jeli.